on calminama mon fof inde mum e yettode mum on duwanama kadi oɗon ñaaga duwaw ene wayno min cimtolam juutata sabu so tawi ñuɓɓuɗi ene woodi kala tergal liggigal ɗo hen e nder yilirde he kolaɗo kuɓal so simti tan ma yiito toon hoore mum sabu o limti golle baɗaɗe ɗe yanoɓe hen e tawanoɓe hen eko waɗano hen ɗum ɗon noon ko hunde kadi mawde so juɓɓudi mawdi ko weltare mawde woni ɗo hoybi nani heddiɓe foof mbaɗonam wonde no ganduɗa yalla dan hoybi nani ɗum golle muɗum no fewi e ko wona ɗum ko tan mbiɗa arta e duɗe laamu hen duɗe laamu ndu ganduɗa jangde nawade e duɗe laamu nde jangde ɗemɗe gendije ɗe kayre nde laƴiri ko gila nde ɓe nde ɓe mbaɗata ko wiyete étude de milieu nde ɓe jurnitto duɗe école aji nde ɓe jurnitto duɗe école aji ɗi Allah waɗi en mbaɗi feere ha dañƴen hen yimɓe ɗiɗo jeeyaɓe e enquête beele ma en gandu ko yehete e dow muɗum ko sabu ɓe mbi saɗa yiɗi andude programme il faut jeeɗa e programme saɗa yiɗi kadi wadde démantelé saɗa yiɗi kadi firtude hunde il faut jeeɗa e nder hen ha ganda no pirtirɗa pour démanteler un système il faut ko mbaɗa e nder système yahan ɓen ɓe nelal ngal ɓe nelano ngal noɓe jeehi nde ɓe mbiya ko soɓe gaari e classe école yoɓe ɗaccu ha élève aji ɗi jalta so élève aji ɗi jalti e cours he e classe galti récréation soɓe jalti yoɓe keɗo ko élève aji ɗi kaala kala ɗemgal élève aji ɗi kaali ɓurgal jaltade ɗon e nder école he yo ngal ɗon ɗemgal nanne e oɗon classe oɗon école enen noon en keɓlanonoki ɗum saabu sukaɓe meɗen so jeehi ko wolof kaala soɓe gaari récréation ko wolof ɓe kaala heɗotoɓe ɓe kaala min nani e oɗo classe ko wolof mi hokkuma yeru tan sa ari école campement 95% fof ko haalpulaar en meeɗe kono soɓe jetti école ko wolof ɓe kaala récréation yeeyam beñe jayma li waɗanam ni wattanam ni kamɓe ko ɗum ɓe biddata on sahano conseil école o arɓe ɓe jahay mumen so jeehe mumen mbiya minen de ko ɗum ɗo min tawi ɗo holko mbiɗon hen ɓe kalda e bureau école o ɓe kalda e directeur école o sa dañani directeur école tiɗɗo walla bureau tiɗɗo ɗemgal ngal ɓe kaali ngal ko ngal tan winde enquête o ɓe nawa ɗum ko ɗum woni ɗum addani en caɗele eɗen jogui kadi caɗele goɗɗe ɗe ganduɗa ko jolfo itte yo jangin pulaar bindol ngol mo yiya ɗum kono sawtowol ngol no yaltirtini e kono foti wonirde kanko jangguinde ko famande mo anda ɗum ɗon ko caɗele ɗum ɗon noon eɗen kaɓa hen eɗen kaɓe hen no fewi saabu ala ɗo en gullitaki ɗum kadi en mbaɗi feere kadi ha mbawɗen jeeyede e cellule bi mo ganduɗa wiyete ko lecture pour tous beele soɓe mbaɗa batu tawa eɗen tawe koɓe pewji foof tawa eɗen ganda sen gaari enenne mbawen firtude ɗum ne waɗa lebbi ɗiɗi foof walla lewru foof dagana ene waɗa Ndar ene waɗa partout koye ɗum ɗon ko hay ɗo no yarate ko fuɗɗi yiyede ko hay kamɓe aret joguiɓe programme o kamɓe bindi deftere galle e deftere duɗa hay kamɓe koye mabɓe ɓe puɗɗima andude ko waɗa ko fewani kono noon ko laamu ngu ardi ɗum yaadi SAID jogui lecture pour tous eyyi kamɓe kam alphabétisation ɓe jiiɗa innanede ni alphabétisation e nder programme sa haali haala alphabétisation tan mbiyata alphabétisation ko appui wonata ɓe ƴetta yimɓe jaaha tawa ene jangguinoya joom galleji en ɓe en jangguino joom galleji en ɓe taw ɓiɗɗo so hooti galle mum tawa deftere wonde galle nde ko jangguno to ko on wawa humpitade on wawa jinnaɓe makko en mbawa humpitde somo janggani hol wawi janguinirde yimɓe eyyi koko caɗele mawɗe woni hen ɗum ɗon noon ko ɗum ɗon kam ngal ɗon kumpital tan ɓurno tengtude ha ganden ɗum daroɗen darde tinde il faut ko ndenden yontere ɗem ɗe gendiji en jogori arde woda ko keblan non ɗum ha ɗum wawa iwde sabu eɗen jogui caɗele Fouta jangguinoɓe wonɓe Fouta wolof ɓe ɓen jangguinta toon pulaar
ene saɗi ngara e classe mo ngannduɗaa taw ko haal pulaar woni ɗon e janngene pulaar ɗum noon so dañanama no moƴƴi so janngii ko firtata ko no moƴƴi sawtorgol ma moƴƴi janngiino ma moƴƴi kono so tawii woni ko jolto ɗum noon ɗum kam ko hunde nde ngannduɗaa kadi ko test kadi wonaa duɗɗe fof mbaɗanaa ɗum ko test o taari ko ɗon suwa taw waɗeede définitif suwa taw tengtineede ɗum noon enen e daroɗen mbele ene waasa tengtude yomte kala keɗen nanane e yewtere ɗem ɗe ngenɗi mbaɗen walla kadi enen koye men ni neɗɗen télévision ngaji ndenden kaalen ha poɗɗen haalde fof timmi beele ɗum ɗo kam en firto Allah jarama on jaara